mi yetti Allahu lando tagudo en o tagi en o wadi en ka leydi do lonto e hore on do lonto ko du wiete ko lonto dirgol be do ara wona jido fejja acca wobbe kadi mi yetti on Allah jo wadudo dun o wadi en ka hore leydi do o itti en e neddo goto wiyeteedo Adam e debbo goto wiyeteedo Hawwa ko itti en e beedo o wadi en gori gori o wadi en leji leji e hore dun ko wadi en ka leedi do lontondiraybe o jarribi en o jarribi wobbe men yo yanu e wobbe toñabe warabe bonnanabe lanchanabe kono e dow neema makko on kanko Allah e yurmede makko o sarini o farli be wonabe toñede dadi tagol darto yotto be wombe be toñude mi yetti o Allah jo mojjo Allah mojjo lando folowo mo foletake lando mo follotako mi yetti odo Allah jo haqiqa yeltugol fi makko no welammi laamu makko gunko ngu woni laamu harayde yettamo e dow odo neema mo o sarini farli kala toñado dadi tagol darto yotto be wombe dun toñude yo Allah beydu teddungal e yurmende e kissiye e barkiji e hore odo annabajo burdo teddudi annababe be faw e mo make Muhammad bun Abdullah e dow be ngure makko e sahaba en makko e kala yutirbe bawo nyentini lawol gol be wonno e mungol ha nyande Allah roni leydi makko ni bawo mi weltanade Allah mojjo o torano nelado burdo mojjude jamme kissiye mido wiya yo kisiye Allah e barkiji makko din e yurmende makko den yo juro e do men kala ka wawde wonirde mi waranama mi bonnanama mi radama mi accika Allah ko fenande maddida ko fenande wufuda wiu asusata finkari wiu asusata dartagol ko fenande woni ko maddida wona a gorko wona a cuucho amma gorko on famudo dina on andudo Allah o si goddo wadi mo waditikemo ko pelleto majjaka ko yo daddito o darto misalmini on fo mi salmini excellence on kanyum ko modi sori bari marisal meden toli be leydi Bruxelles mi do torano be jamme kissiye jam e kissiye ka bandu e ka bengure marisal noddube 9 février holli wondema ko ko fokkite ndi leydi kafandi cede ko kafandi ko porto areino be tawno wobbe no ton wo ko soosoobe wobbe no ton wo ko fulbe wobbe no ton wo ko mandinkoobe wobbe no ton wo ko kisibe ko bersebe ko tomaabe ko landumaabe dum holli ndin don leydi ko leydi kafu bawo marisalo yurnitaade be noddi 9 février be wi dadi to den darto den ila be noddi noddandu dun e yetti Allah wodi buynotibe yo Allah tabintimbe wodi be notaki yawitibe muradu dun wadube sikke ma yettube kulor redu mejjiedede mudun awa hewti ko ndari ndiren yitere e yitere tinde ta sande wolindiran en gonga fi leydi men leydi mawbe men leydi kafu hare gine konakri leydi hautan sikke wala
ko be pire dum ko sikke den de ala ton dabitube be tonyube be lorube be bitinambe be fadinambe be hibe andi ko be wadi e dow be si tawi ko yimbe marbe conscience hakille timmude be dartoto ko dum addi frontiere gidim ferma misal mini mari salon meda weltani be hakika weltagol onon be nota ki note men ka CIFD fe'i ka hala hala fe'i be warani men fe'i be lanchani men fe'i be bonnani men mi jonna ahadi mi wondira Allah billahi wallahi tallah ila olami recrutable men ka larme lagine police et gendarme ala meritudo posto ala meritudo ko wada dom matricule ji di fo ko sodadi fop ko ko yeya ko natira dum ka larme par corruption ala mardo formation haqigaajo formation militaire dabba don sien jogondiri e mobondiri en decidi ko tipirongon ko yaawngo wawata wonde leydi gine ko nakri men noddi on susugol men noddi on determinagol men noddi on darande daditagol darto leydi gine ko nakri kala maniere modon e yaadu mun e alhali modon no dartori fi wata alfa konde mayu e ngudo lam e hore nundal e wakila mi torki rabbul ibad yo Allah wallu wadda fere den min torki Allah min jejimo yo taw yo donking arowo taw kure e bombu no sama e sare Conakry den tawa goto susata yaltinde hore fi julugol idi e der leydi Conakry men noddi on susugol men noddi on wakilagol men noddi on notagol ka CIFD daro den darto den lagine fo jetta an notage leñol gotol tukka biyalle jifami nana lamu ngun awa doko enen kono goto majjaka tampere den ko fo wonde sendude si dadi toto darto fuddo ko tukka be ben e nange e hore be renti ko ben men minta men noddi joma jawle en men noddi joma kalisien men noddi joma sabuji din men wutti faabe ebe amerika ben ko honnu njodi don hitande lebbi ila wi adarto den miranda omas bedo bibbe warabe ndido leydi simi ndari giggol e yurmende ko mi jogani bingelan mi dankura odon ni mi mawlira don ni ha dun janda kefero Allah iwraka iwata ara fellana lan on tawa ko mi wayi ko mi accika Allah Allahu akbar ko fenande madida ko jassere wonduda hare teddungal modon me yida me yarlaki mo kala yo ronku wadde ko wawi kon fiyen darto lagine fi radagol alpha conde sonna be ben noddita wo manifestation ni fokintinte ko onon sowi lebbi jenay ko non andi ko ndu woni tampere bibbe temetta to no wara follira kure no surra bambe fossier comme ngi no sincha ko wiete fore bibbe be sonna be sowi jibini hakune ngurnange mayde warbe be ben no jodi e hore men ko be holori ko finkari pet wona hunde si wona finkari awa sukabe no wodi immorde sukabe Allah rijalum min rijalillah jonnube wonkeji mum fi liberugo lagine dadito darto men tori ke on nota gol so don carte den tamondiren yitiden ndarindiren ko hombe angazi fi darta gongol angaji kakalisi mi sodi carte den mi beydi please amin mi sodi carte kono mi jonni wonki kinkati amin mi ala mudi kono no wonki kinno do haray ko mi pre katere
hare ko dum men noddi on yo futan kebe bibbe lagine lagine ko bebire mi torike Allah sabu mawnu gol yawmu arafa o sabu mawnu gol ndu lewru ndu wonden yo Allah addu sabu mo jono piro gon natira lagine hare molanaade CFD yo Allah okku newende no sabu hebora yo Allah addu yoldende no financement jidin hebora yo Allah eltu berde be susabe susinabe menen men jonni wonki jidin men jonni kalisi on hay e huude huude ka hore leydi do ko yiltirta men baa wala ko yeso tu woni ko men suti haray on noddama kala ka wonirdon wonbe Australie hido huwa faabo wonbe Japan ha Vietnam Corée du Sud kala ka wonirdon e aduna on hidon nodda participugol fuddode tipirgol gol lagi mi ke kuangal ko wawli kon hankin ke kuangal wolli hondema no woti gine yembe falanobe wanini ni hare leydi ndi fojibe ke fo boni mawdo hawju mena me sikkuno no eppinda ko arata kon are gine ferme frontiere ji din no fermirdo wo ko arata kon are lagine inshallah worbe worbe wadube do ngurnda mundan men andina yon ko jogi don ko fo ko fenade onon e police mon e gendarme mon e militaire mon fop ko fenande woni ko maddi don hara yon noddita ma fo modon kala ka wonir don nota gol CIFD on numero wangal no dow don kala ka wonir don e adna contacte numero ka WhatsApp mako 666 88 65 85 men waton ka anteldi modon sodon carte den tintidon tonnem fere den hettinen e muradun dun daddito den darto den ko woni bawo muradun dun yeso mayru ko son excellence marisal modi sori bari il a 58 addi ka fewndi den do plus de 50 000 morts 90% fulbe 1 million déplacés, 99% fulbe. Il a condé l'ami ko yehi temet de warama 90% ko fulbe. Marisal no didi weden jenay dadi tagol darto e leydi Guinée Conakry ko dum wiya don itton kulo redu e dedi mon wonon worbe wonon sukabe kono sukabe ben tentini ko hundu jodi don e ko hundu jodi don onon ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhraji rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhsawnahum o hulay rpg arc-en-ciel le clan mafia atakhsawnahum o hulay be fallahu ahaqqu an takhsawhu kono non en kontu mu'mini ko alla duano dum hulde tindo diron ngebe darto diron ngebe mede weltani tigre fondo do no offensif kambe l'armée éthiopie den tipiro molanango bawo de l'armée éthiopie yawde wada criminalité molanado e leydi tigre wara yimbe wara rewbe créer fausse commune ji sukabe ben organisé nini e leydi éthiopie hibe darti dartande molanande hibe holli ka karayagal haray ko be Allah mari ko walla ko be Allah hato jini mun ko be Allah faala wona ettube juude mun de mejji ka der dede mun men acci ka Allah ko fenande maddi don on susa si wona dum gorko on gorko dabbaado on same da nani ramo ko o wawi ittude ko mi acci ka Allah o watala wiude 6 million fulbe leydi gine 6 million watala wiide be nabay ko nabi fow be ronku fere dartade ko fenande men sendion e rulugol intérêt personnel men sendion e ngurdam mum mon tawa ko fitum be ngurum mum ono wurando wurane fi yo mo jam fow wurane fi wata goto tonya hido wuri ndare ono ngibi ko mo ngande ndare no yidi don bibbe mom be ndare no bibbe mon be wani o awa temet tato bibbe yimbe wobbe ko bajjo on petno fella fellira kure fitum bewre e keferanka hare darta gol gine ko farilla wana hay sunna ko farilla Allah dali uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir Allah newni
ka yurmende makko, ka kattal makko, e ka determination makko kanko Allah. Sabu ko kanko tagi en, wadi en ka leydi, o jewni, o newni, bembe no habe, e hore be tonya, o newna ni be yotta kol, dadito darto. Haray dun teddungal modon, sonna be ben nonodda, manifestation jino saati gine konakri. Sukabe ben ronki, ko sonna be ben nonodda. De Conakry à Yom, dans tout l'étendue du territoire. Sonna bébé, yalta tarado Alpha Condé. Si on voit aller, ko arata kon aray, mi torike Allah non, torike Allah non, yo Allah addu sabu mojo. Yo gollo soudu cartoon, yo Allah addu wado 10 millions de dollars. Yo Allah addu wado 20 millions de dollars. Yo Allah addu sabu, yo do mari 10 000 zen, me inna hihi, o ya wa adde mi yetti sardon fop. Mi nabaybe kanabe te wo mi forma be mi artirana ombe mi jonnita ombe Allah addu dido sabuji ko buri yawde Allah addu do sabu Allah min turke madam me sabu min nebi jodade min nebi tafinkinade ni leydi min nebi wonde fofu be min holla be hawtabe ndi wonde mandi ko hawtani ko fi fou lagine wonata gollane fi fou hisana fou dadana fou ma foppu mudum fou munchundo munchito lanchito fi mulan lagine ko fi pullo fi soso maninka forestier den dangal bi be gine be fou be hisa foddimbe bonnaali be fou be dada be danda fannibe bonnaali be fou be wura ko be hisube fannibe bonnaali kono fellalam fi tun ko mi pullo men tongay dum men hirsa lagine nangami soka fi tun ko mi pullo dum men tongay dum lagine nangala soka fi tun mi dade ri parti politique men tongay dum lagine cadre salte militaire bakke police fogné gendarme tori men regle compte mongom e dubi aray di madum e lebbi wondi arde haray men noddi on ka CIFD daroden dartoden CIFD daroden dartoden ono wombe tipirde hada di antelji jodagol hide yeso Allah yawmal qiyama yimbe maddi be fenande jodi be hore fenande ko ndu hada to CIFD jodagol dan totto planetaire adna fu ka woniri ka futan ke jon kon waawu ton kombatude CIFD jodota fi honnun fi association di mon fenande kon association di mon nafime kon ndu association di mon dun chanime awa rene rente terte CIFD si on joino tako puttinane CIFD daroden datoden harem salmini on kala ka woni ron sendite o video massivement ko yewtere anden ni batte donki ngom